jogiɗa non KZS entreprise illowo e jeeygu terrainji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labdi jobdimmu musani woni hen ada wawi yobdi 50% keddido joba dum e nder lebbi jeegom woni hen ada wawi fuddade joba ko heddi ko nder lebbi sappo e didi ko buri ko weldemi kebe mballo neddo cadele terrain mum hayso sodani e mabbe wonandi jiddu hen ko labi dum yo noddu tagal indicatif walo fendo 33 659 44 08 07 bandirabe mi yehi KZS njehen Nanguli Amérique non edo jidano c'est pas la même ala ando hoto way la berde de ko buubi berde ne buubi o bari mum yide mo gidende o dañi doza doza o yi Amérique gilende o dañi doza hele ba mi yak kanko ren jogi mi bandirado e dul baba hare o ren bawi wiide o mi de makko jidi baba way baba jiri yu way baba ay le bari wo de wo tigu ñu wéri mom yidi mu neen te mo huwa pot tambre wala aboyo jippo portable jowo do ummo to jowo to ummo kari jowo do ala anena ala koni o ñane ko sugina hala mani o waya gondo ina yinno yidem brother yaro don't cry man yidi wo mi karaya wo mi karaya oto ko karay mbelema karay woni bojji ko da baba ni kanko buri haala de ko woni angale woni bojji don't not to cry I not to cry. It's okay. We're good. Ala anne yaro anne. Kan gadi kay ko yaldam. Nessa. Wallahi Mamadou mi sikana sa taw mami yima pour min mami may arata ay le. No, come on. Wallahi mi da sikre ma wat come on. Wadi come on. Mi arat mi visit famille. Listen. Don't cry, please. Don't cry, brother. Don't cry. Come on, please. Abewni mo turindu. Abewni ni fewni sundu ha few. Mi warani dum ciura e fof. Saliri ma. What going ciuray? You going no ciuray. Ciuray going. Yimbel hada yidi ciuray. Ara fofo. Pogo ciuray so yida ciuray o degade ciuray. Oh no problem. No problem. Oh we no problem. Okay, I'm just hot. No wuli. Aborta wutte ma do na wuli Senegal no. Yetto. Mamadou yetto o do. Ora samba kudado e kawma kudado o to. Ala anne hoto wi non.
What happened? Come on, man. Yero, don't cry, man. Stop. Please, man. Well, I don't bend them. Let me help you with this. Well, I bend them. Oh, the suit must be ready. Come on, man. Yero, Come on, man. Wait. Come on, man. Soon do the yeto tranquila. Okay. Come on, man. You know why? What an had you in what an can you room near what? Wallahi wari yidem girin de mbari mom yidde der ko jukale Wadde banda dal jarani ma way way min bandam kam jarana ni ma way ko torkinde tan jaranma a hollori hoore ma hande min sumi wayi nono ma mi bismata ko dum mi jabbata ko dum bismade ko non ina webi way duysude ko do webani c'est gile wonna ni kongol ma anan min non kori jam kam ay mi sikano so taw mom yitu mi nyam min cikkanno mi maya taw mi yitani mi nyam nek mi nyamo non do wona jontade ko jom kalis to nyiram du kalis kewdu kalis o tak ma wayde ko rapport mbay mbellodi wiete mbay mbellodi sa nati e téléphone aji di ayen mo wiye nanga sori nanga sori andi ka basara hanna ni non han jewne mo boiso mate o hore ta ko américain way américain wona juldo ko way aso mi arje o boiso am moye ko bonji mbelde ma an non ndekete ka sa façon hada way ay gejje jeya duty jeya fufte o la urata hen tattam mi sodo e boisson mi wayi nono ma an yahanto hoore ma mi ala kalis do jewde min mi jogi kalis bitik mi sodi yitane mi tun accite men nay dara mi mi addal dum boisson sodo mo crème sia o yarata boisson bandu gazo ko crème sia ayo Mamadou Ariyo lande metti galle weliyo Américain au final. Odo de Momoud. Do de finani kanko ko américain. Kanko il faut dano o ummi boy voyage avion aren di do hulbini. Il faut mo da reposer hakkilu maw ngandi. Arendi bas. Sanani finlaw ko basal wayno. No so taya wasi hay goro wa wara watta mo respecté. Yow odo dani na finnintake ummu jul finintaka haydar nan do leli sunno ton ko basdo ya huyber nan dani ha o do jeer dalde nan dani wonno non ko o damine makko kabbe bamma nan do oppi mo wadi lappe mona dabinare kabbe o ko minum bammo ko e bammum babam jirim mo babam ko bammo ko ma yidu babam tan no hedera do kay gilo mo woni bébé ha joni wiyani babam kay tagodo ko minum ko bi babam ni presque ko bi babam tay wonno min ko mi basdo ko miskinal dum tagi ko mi bamma ne furo kam ne wela natirte suudu no wela hon bubbirtu wa sali wasi respecte dem sababu non basangal yo andu mi andinma non dañal ñibaki basal kadi araki kono odo dañal mako ngal ko ñibide ayi mo dañal mum ñibi ay ani sandial mo adi gel bana yi ko dollars woni hen wala fukki jay bola wadi hen barke min o kanyum ko ñibi kanko daniel makko ko ñibi kanko o do ko américain ko dollars dum tugi o joga hay fara o joga hay ndalas ko gambi yedi di jogi o joga hay dum de an bamma di ko goji holma bamum jogi goji wana aldika maka puido ha bode janema ala so tawi ari babam ko jogi goji o ko dollars ne ba taw fukki jay bola dien min ji addo saako me taw sipsu o saako no arinde formation saako tan andal o ko saak banque
sankuji banque ɗi a yaani hotel jam woni banque sakuji ɗi ɗon mala so tawi sak makko ko dollars woni hen wona dollars ƴeew hay an musidɗoma an a hawju mbamma finani famani kadi an a jangguinaka ƴeew tan no mbiɗa wiyete ko dollar dollar ay kalis kewɗo wonta e sac kalis so heewi wonta e sac kalde kalis ko woni e sac aɗane famde hama ndulandi koreji mon oɗon no foti kalis jogi no to wanno kalis o wona o waɗi koye mbuus o waɗi o yeehi to mon suutore o waɗanimo créé ɗum ɗo goto way kono coffre la fort wona o si halluguide comme moyindu o nani to ko on noon kono oɗo sac no ngel so tawi ko kalis mo addi o ɗum kam ala ko ɗum ɗo o 0% e makko ɗum ɗo oɗo sac e ngel ɗo wallahi haydara waɗen ɗo hokka ɗum babam tan oɗo sa yi tan oɗo sac eno wayni a andat kanko jira e bamma a faami oɗo sa yi no wayni a yi comportement o e fisage makko o te o andat o jida e ma a yande o jida e bamma kadi par ce que bamma an ko guese ɗum ɗo ko waɗirte ni o ko remirte o ko ɗum ɗon bamma jogui e jalow ko longdu pour tinde après ɗum ɗon jogui ɗo onon a faami kanko ɗo o bamma ko ligguide bamma ko oruji jogui Amérique bamma ko mayi noon jafuɗa ɗo oruji ayan so aɗan takimno ko min adora Allah e balde ma so tawi goppa tan sa hokkir baba man hokkir baba mo mo mbaɗɗa ande hokkir baba wona ko baba mbiɗa o baba mo gol gojol mi bamma wona baba original noon an yara wona pikkiri dañdirɗa an yara ko bamma jibin mani par ce que no mbaɗa hawjude ni an joni jiɗa wiide komi penalty an yara ko bamma jibin ma an holion jiɗa wiide joni ni komi penalty komi penalty an ka waɗi tawga seɓɓiri min mbira joni ko ha baba mata mo wi baba mbiɗa ko kanko o jibinanimi ko penalty min naɗaki bamma ni mi naɗake bamma ni eyyi ma naɗo baba mandu kam ma sigira ko juɗɗa koyɗe ni to ƴewɗe koyɗe ɗe baɗe buddiyaji eyyi waɗa bujjaji yani wiɗi soko aɗa ɗe koyɗe yo baba ɓurma dollude ɓurma fof wa ko koyɗe tan ɓurnama par ce que koyɗe ma ɗe ko randa ɗi cicatrice suuɗi mbaɗa ko médaille dow ɗiɗo cicatrice suuɗi anen debbo heɓata ɗum so wona neɗɗo wonani harbiyanke wonani jambar limtanake jambareɓe so wonani guerrier o heɓata ɗiɗo ko kure woni ɗo hen miskilaji rewi ɗo hen aha par ce que min komin tan ɗo pittali min mi ardani ɗo tan adduno tan ñamde yerte allah ka waɗo guerre min komi guerriyanke yato poutis bamma ya poutis ala guerre yo bamma ya poutis bamam yahata poutis par ce que bamam mbiɗa wona a mbiɗa ka jahariyanke wona ko jahariyanke wiire maɗa jihariyanke yahata poutis emin cohli waɓe no maɓe